assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde on e juurade on e addande on windande nde wonno heewɓe ene mbiya ene yiɗi yaado YouTube to janngoyde bindande ɗe kono ganda ɗo ndewata ha jettoyo bindande ɓennuɗe hay sa welama WhatsApp mama joguiɗa o ay o moni ay joni ɗo WhatsApp wonɗo so ari ha uddima tan ay joni dental dina nani mi fiye hen ay joni ay gueɗey naati ɗo on jii ko oɗo battimi nannude oɗo mo gaddumi o addira ko wonande woɗɓe ko joom connexion en ko joom wifi en gara piya ɗo ngol ɗo bindol less ngol tan piyata nawma toon mbawa heɗoyade e gasde ɓe hen noon ngala connexion ɓen cabbo ha ɗum gasa so gasoyi addoye fewnite adde e joomum nanna e portable muɗum on saaha wawa yebde ñifa connexion muɗum a joni yewtere nde ndeni a yettima nde a tampani joni so ari ha e mayre noon tawɗa ko yewtere nde woɗɗoyi holno mbatta ha jeeɓa ko adi ko ɗo garata ay ngol uddiɗo boɗowol jungo ma tan pawata ɗo guel ɗo mbaɗani hooɗa ay yaaha ay ara ha ɗo fuɗɗorde ɗo gaccita mbaɗani tan wonay haalde aɗa yeeɓa wadde a arti e hoore nde ɗum to nana yaaha ko ɗo fuɗɗori jeeɓa joni noon so jiɗɗa noon ko yaltude gara kadi ɗo ngel ɗo mbaɗani jalta ay ɗo son ƴeewi e nder RFI he bindogol e lomba toon woɓɓe ne namdo en ɗum saabi lombaɗo sa fiiɗo tan nawma dental diine TV men dental diine TV woɓɓe mbawa ɗum windude ɗum saabi waɗa nder hen tan piya nawma toon ay ari ay nani dental diine TV ko ni ngal wiyete joni noon ɗo winda vidéo ɗo ko ɗo piyata uddito on saaha noon mbawa yiide ay ɗum ɗo foof nan toon ay ɗum ɗo fof nan toon moftanima an jeeyi joni an noon ko sakkiti ko arde ko ɗo heewi wonde on jii mi nanni jamma hanki e windande 5 mi nanni hanki e windande 6 on jii mi nanni windande 7 on jii mi nanni refto ngo ko ƴiri noon nde wonno ga yaadaga nde ne saɗi e nawa waktu juutɗo on jii hanki tuggi tan 11 jamma 11 minuit 1 2 gaynoymi 2 jamma gaynoymi ɗum saabi nde ɗo windande ko aset nde ɗo windande ko alet nde ɗo windande ko altine talata joni noon tawde hande o ko nde ɗo nanɗude hande wadde hande hawi ko dimanche wadde nde ɗo wona dimanche altine talata alarba wona yontere en timminide tawde oɗo ɗi hanki en jawa e nannude ɗum saabi adda e subaka he wadde hande ko dimanche ɗowni oɗo windande 5 nde windande 6 nde ko janggo arata altine nde 7 nde talata efto alarba wadde wona yontere nde nannama ɓallima on sa ari noon saɗa janga adara oɗo ha gayna ha ɗigga garna oɗo ha ɗigga garna oɗo ha ɗigga ndeɗo noon ko reftoma ko janga ɗo ko
ko janngaɗo ko e ɗo kañum attiraɗo ha ɓura famde ko ni jangne nde wayi joni wasaji joni nanno ɗo ko heewi sababu muɗum ko taw en mbawa dañde ñande fof en jooɗo e jangguina saha sa sen jangguini kay noon adde ga moftoga an noon janggowo hoto heño rew tan lawol ngol a jangguino 4 o woni 5 janggu oɗo ha mbawa mbasa heñade se ngare oɗo kadi jangenmo so gasi se ngari oɗo jangenmo to eɗen jarano min noon so adami fewe mbeɗa nanna pour haade ñalamaji ɗi daɗirde en to noon ñalamaji ɗi wa saaha to en keɓani janggingol wadde janggine ene mofte e nder YouTube he fawde majjata kadi a noon garɗo o aɗa janggiri par seeɗa seeɗa to noon woni janggiri nde to WhatsApp to ga ittanmi ñalawma o nawe toon o jii hannde mi ittini oɗo nawama toon janngo o itte nawe toon ɓaawa janngo o itte nawe toon alarba o itte nawe toon ɗum noon ko jam jaara toon hoɗo keñeɗe hoɗo keppe janngo heñata ko ha bonna ko janngata ko o nani ɗum ɗo noon ko ɓennirma ko nani ay ɗum ɗo joni so yi a janngani ɗum janngaɗo o nani ay wona yide oɗo nani oɗo nani oɗo nani ɗum fof ko jannganno ɓenni gueɗe keewɗe nanga ma ɓur temetati bindanɗe moftidere ga henne ɗum noon wadde ɗo woni moftirde nde kako jannga toon a ari tan a daɗima arɗo tan ɗo winda subaka lawɗo seɗen janggine subaka law o oɗen jiiya tableau gadiɗo arɗo o ɓuuri sababu muɗum ayi o moni ɗo ay o tableau rewi hen ko bandaji ɗiɗi baɗi ɗiɗi ay ngal ɗo alluwa gadiga ngal ɗo tan piyata ɗum ɗo addira ko ha walluma yaadu toon en direct piya tan nawma Dental Dina TV ayi a tampata tan jaaha ƴeewa ko danma ko ngara jannga ɗum walla ko majjirma ko ngara ɗo ay vidéo garta tan piya vidéo udditima gasi cuɓaɗa ko jiɗɗa janngude ko mani cuɓaɗa ngara a tawa ko oɗo janga ko o darma ka keso oɗo a tawa ko ɗum janga a tawa ko oɗo janga walla kadi a tawa ko ɗo e ɗo e ɗo ɗum ɗo fof ko ɓenni ko woni ga less ga ayi de nanji ma won tematati pawɗi ko jangginano non to mofti an noon ko ɗo wattidi arde hannde ɗo o ɗo ko hanki waɗa o hanki joni noon ko par gotel gol jarton o woni windande 5 woni hannde dimanche o ɗo ko 6 ara altine o ɗo ko 7 talata o ɗo ko refto ngo wona alarba wona balɗe 5 ɗe timmi wadde on paami balɗe mon 5 ɗe nanga moftani on kono noon ga guittanmi mitti oɗo hannde on gaddanama ɗum to WhatsApp to janngo oɗo so Allah jaɓi itte ga nawe toon talata o itte o nawe toon oɗo ko alarba itte ga nawe toon hattane mbeɗa janggina mbeɗa mofta ga mbeɗa janggina mbeɗa mofta ga mo woni moftete men nde ga moftete beele Allah walla en gayden bindande ɗe tawa ene moftidere ga hayso majjoyi kam tawa enen ga oga banggue ɗum jinnomi haalande on paamiron noon gandiron noon ƴetton kuɗima kadi jaadone bindi ɗi sono winde ko ɗon jawnoɗa jaada e bindi ɗi mbasa fadde hami gayna aɗa waji to so windi allif binda allif so windi bajorɗo binda bajorɗo so windi tajorɗo binda tajorɗo kaka min tan yawno jaada yam ɗum woni ko jawata yawde bindi ko tawde a jangi allif mbeɗa winda tan yawno ana binda yo Allah wallu kadi an jiɗɗo yentodirde e golle ɗe waɗ 00 221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kala indema yettodema mi nannuma ngara jetta jangde nde
mbaɗa hen ballal afade bawɗe ma on jaar wassalam